nee na Jibril bom sonno waɗano ko waɗi ko kam min kam mataw mi mayat tan kono taali noon ƴetti jungo makko tan fawe Jalika ko ɗum yimɓe jinno hande kam au moins o woni o holliri responsabilité makko o holli kam hande ko gorko Jibril an min binoɗo kam hande ma kam wanni min pour min a koyɗol sax gonmi Jibril an simin yaha meɗo muñon o galle an teki hande mbiya min mbaɗata ni wallahi wona jam min gummim ɗo junjoni to gonmi ɗo mboɗomi ɗo dari damal galle Jalika hen bisimillah Jalika de hanki joom galle makko ko fiimo Jalika ko fiya nenem si ari ɗo Jalika chaque jour problème encore ha hode